Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Pinti TV bisimilla mon e roɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañata e kala saaha addande on ko ɓuuri tengtude jaydel ɗi noon kadi min dañiri weltare huccide mon e oɗo subaka kaltina hande ko wiɗon tan mbeɗe sikki weekend moɗon weeli woni weekend deƴƴo jaame kisal e cellal ɗum noon goto foof salminama inde ko noon manama jettoɗe seremɓe min jettaki e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñagadu waw yuppa e Sénégal e aduna foof hawɗo mboros waw holluden caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal Mali Mauritanie aduna foof hawɗo mboros waw holluden caggal no kalirten e saaha foof sen kaali men def men ndew men def men refto kadi saabu ko rafi mo ganduɗa tampini yimɓe oɗo saaha e aduna foof yo Allah riwtanen ɗum noon ko arande on tan ko ɓuuri e tengtude hande jaydeli ɗi ina jeeya yete e banggal politique dilli no feewi e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi Sankare Ibrahima Boubacar Keita toon to diwan mo Mali kañumne ma en gar hen so Allahu lamɗo jaaɓi e dille goɗɗe ɗe ganduɗa nane nder jaydeli ɗi ko joni joni min garata hen nan ɗon wadde jaydel so layi udditi damale oɗo subaka altine hande ko arde tan e ko ganduɗa kañum woni abonnement ji terre kanko gardiɗo terre oɗo woni Frédéric Bardanet o darni tan gam wiide ma ɓe mbatta ko wayno yete abonnement ji ɓe ganduɗa yete jogoto ko kartal mumen gam mbawa nadde e nder tero ma won ko ustani ɓe banggal liggey walla banggal rang e ko way noon goɗɗo kadi dariɗo wi hakkude muɗum e Dakar ko way tan kono laccire e laalo ni woni Pape Diop mo bokk gis kanko noon o ƴamata tan ko mairie mo Dakar wiide makko liggey makko ina mantini ɗum ɗo no hulani ɗum hay lawol gotol mo liggey mum mantini ha kañumne ala kulol e ndel jaydel Soleil ko Moussa Sow kañum toon to diwan mo walalde o wi tan ko kanko hulani hay lawol gotol omo andi mawo fool tonete to diwan mo Mbacké Ousmane Sonko darima tan wiide yo yimɓe makko ndentu gona gotum ko ganduɗa kadi waɗama woni oɗo o yette huuɗo ɗaynowo ko noon toon to diwan mo Mbour won guesse ganduɗa ko kañum awano toon duppa goɗɗum ko ganduɗa ɓe mbi hande altine woma ruttoye lawol woni ujunnaji 5 jangguinoɓe ɓe ganduɗa kamɓe ɓe dañino caɗele hebde koppareje mabɓe ɓe mbi tan e oɗo altine hande maɓe keppa koppareje mabɓe ko probléme technique wonno caggal ɗum garen yete diwan mo Sénélec kamɓe noon ɓe mbi yete oɗo saaha yimɓe nana goyto facture aji cerɗe ko way noon kamɓe aɓena pija aɓe jala saabi ɗum ko kala ko faye salaire aji mabɓe koko ɓeyda e nde ɗo hitande e kadi prime aji mabɓe ko way noon ɗum ɗon won dari ɓe mbi tan wona ko ganduɗa ine foti wodde saabu facture aji ne ceeri no fewi ne wawi wiyede tan prime mabɓe o temedere jettoɗa foof buɗɗiɗi ne fawa walla mbiyen sappo ina fawa hen e temedere foof ko faye prime logement kono kadi ko faye banggueji goɗɗi kañumne ɓe ɓeydanama hen kono kadi wadde feere noɓe toppitori autoji mabɓe ko way noon ɗum ɗon e ngal ɗon banggal ɗiɗon primaji koko ɓeydita ɓe mbi tan hakkude police e tan gendarmerie toon to diwan mo Mbaw kamɓe kuccodirno ha tan ɓe nani hen kuure ɗe ganduɗa fellama ɗum ɗon noon mataw kewi tan koye weekend ɓennuɗo o ha joni garene campagne électoral o naten hen noon ha nder Ousmane Sonko kañum e nder konngudi muɗum e jayde enquête dari tan ko wiide hoto toɗɗoɗe maire mo ganduɗa yete so joɗima so gardiɗo leydi jippima ma nanne kaso yoɓe ƴewta no fewi ɓeɓe poti subtade ɓe kanko sohami wardini noon o darima tan wiide hulani hay lawol gotol saabu omo andi kala ko faye folde walla hebde mairie Dakar mo ganduɗa kanko woni gardiɗo ɗum e oɗo saaha o wi ko place makko ummata ko hen Mary Teuw Niane kañum ne ɓe mbi tan nani dari ene joppi feɗendu Mansour Faye wiide tan yete campagne o ko jogorɗo wadde ɗum sabote toon to diwan mo Ndar to Yeumbeul Sud noon kanko Bara Gaye ɓe mbi tan ko hakkude makko e Amadou Hott ɗum ɗon ina Wuli Diaw ɓe mbi yete ha joni tan toon to diwan mo Mali Ibrahima Boubacar Keita holli caggal leydi muɗum ɗum ne ko malinaɓe fo ina tan duwane e
oɗo nde ɗo sankare ganda yane dow moɓe yane dow Afrique fof. Jeyde quotidien le quotidien ko hen gareten ɓe mbi tan so ham wardini suti konngudi mum fanude Barthélémy Diaz wiide makko tan Barthélémy Diaz wujji ko programme makko ko ɗum saabi hande ɗemgal muɗum mawnude e nder Dakar. O wi Diouf Sarr noon wawa nangude mo hay lawol gotol. Wi kadi kanko Diouf Sarr o ari tan ko laaɓi tati e duuɓi jeeɗiɗi ɗi ganduɗa mairie o woni toon laaɓi tati tan o dari o tawtora yette rendo dañnogo toon walla mbiyen réunion ji dañoji toon yete ha joni tan ɓe garti yete e Ngoné Ndour wiide makko tan ɓe ganduɗa ɗum ko ganduɗa kañum woni yobde faye droit d'auteur uji ɗum ɗon kay koko foti tigui daranede no hannirta ni. ɗiɗon konngudi nane nder Jayde quotidien le quotidien. caggal ɗum garane Jayde les Échos garane konngudi Ousmane Sonko ha joni ɓe mbi tan ko kañum ko yaw tigui wi dañi hakkude muɗum e tan ɓe o foti huccodirde o wiyete Lat Diop e tan kanko Ousmane Sonko o suuti konngudi fanude Lat Diop wiide Lat Diop ko gujjo o wi tan so tawi gardiɗo leydi ndi yete ummima e leydi ndi baɗano Lat Diop e Aliou Sall ma lawol yette rewɓe ɗum ɗon noon woni konngudi makko kanko Lat Diop noon o wi tan ko kanko wona Aliou Sall so heddima hakkude makko tan e Ousmane Sonko ma won ko ganduɗa ɓuɓata saabu kamɓe ɗiɗo kanko rokkata Ousmane Sonko haydara ha joni kay mo hokkaka haydara ha fittandu mum yoɓa woni oɗo ɓiɗɗo Sénégal baraɗo toon hakkude yette Brésil e États-Unis kanko noon wino komo yaha toon to diwan mo États-Unis e rewde mo less ɗum noon saabi o wara oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Pape Fall ne woni ɓiɗɗo Sénégal. caggal ɗum garene Jayde Vox Populi ha joni tan ari tan koye konngudi Ousmane Sonko suuti fanude Aliou Sall e Lat Diop wideɓe tan koɓe wuyɓe kono noon eɓe gandi ma ɓooyi juɗde fo ma lawol fawoy dow mabɓe ɗum woni konngudi makko kanko yete Ousmane Sonko e nder Jayde Vox Populi. to Rufisque Nord ɓe mbi galle tan Fallou Samb kañum mo Benno Bokk Yakar koko tan huɓɓa e jamma he e goɗɗo mo ganduɗa kadi kañumne galle muɗum yanama toon to diwan mo Rufisque ɗum ɗon fo noon ene woni tan ha joni jeeyiyaji ƴewtidadi e nder campagne oɗo saham wardini noon ɓe mbi tan yete kanko ɗo joni o hollama tigui Fular Bulajo walla mbiyen Misor Bulajo e nder Dakar saabu darde makko ena mantidi e nder Jayde Vox Populi. caggal ɗum garene Jayde Las kañum noon ari tan ko ha joni candidat ji e wiide tan aɓene oɗo saaha semaine battidiɗo e campagne o goto fo noon nani darani hoore muɗum ɓe mbi Abdoulaye Diouf Sarr kañum nani rewi tan wiyeteɓe tanque ɓe mo ganda kanko woni Barthélémy Diaz ɓe mbi yete commune mo Yoff yo daro haala tan holko Abdoulaye Diouf Sarr waɗani ɓe ɗum ɗon noon woni konngude Barthélémy Diaz e nder Jayde Las ha joni kanko so ham wardini o wi tan ɓe mbi tan amo hooli hoore makko gam heptude tan mairie mo Dakar Guédiawaye ɓe mbi Ousmane Sonko holliti toon hoore muɗum kono kadi yani dow Aliou Sall e Lat Diop ha joni ɓe mbi tan ko fayi e banggal coftal ɓalli ɓe mbi oɗo saaha barode men ɗe manki hen tan ko oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Ismaïla Sarr ina anda omo wonde gagnande nde ganda o suwa taw mataw heptude place makko e nder yette e nder tañero garten ha joni tan e banggal coftal ɓalli keddotoɗen e Jayde L'Observateur ɓe mbi tan ko ganduɗa nani fayi e banggal kamɓe barode ɗe saabu ne anda oɗo saaha Covid-19 o naate nder mabɓe jiiɓi ɗum ha jiiɓi ɗum saabi ɓe mbi ko tato fédéroji tan wondi e kamɓe baroɗe ɗe nder cuuɗi mabɓe noon ɓe mbi tan ko leeso foof ina woɗɗi leeso heddingo ko timmi métre aji ɗiɗi kamɓe gondigal mabɓe e nder cuuɗi ɗi ɗum noon saabi ɗum ko Covid-19 e rentade tan haade wattude kadi e nder baroɗe ɗe ko wanno ko e adan saabu oɗo saaha koko ganduɗa yete sohlaka ko ganduɗa kay sohlaka woni oɗo neɗɗo mo ganduɗa toon to diwan mo Barkeji o
wari tan o ƴetti laaɓi o tan yuwi ɗum mo ganduɗa ko sikke tan o dañi hen ena wonda joom suudu makko ha joni tan ɓe gari oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa yuwi hoore mum ko paaka e caggal nde wonno ko wiyete camtu walla jangdeli mataw ha ɓandu makko wuuli o tan yani o ƴetti laaɓi noon o yuwi hoore makko kanko oɗo ɓiɗɗo gorko ɓe mbi toto ganduɗa kañum woni to diwan mo Pikine oɗo jama noon ɓe gujji ko leece berteteɗe mataw tan ala ko wiya ɓe dutti kadi ɓe gujji ko ganduɗa kañum woni ko wertete noon so wasifa ne waɗe ha joni ɓe garti kamɓe wuyɓe ɓe ngol noon ɓe gujji tan ko cercueil walla mbiyen to ganduɗa ko hen woni keesa mayɓe ko ɗum ɓe gujji ngol ɗo lawol ɗum noon ɓeɗan tan ko golle sisiɓe jobjoɓe saaha foof darde mabɓe ko noon tan yarata Diaynde Start uddirten damal Diaynde Start noon ɓe garti tan wiide kanko Mendy Coulibaly e Gana ɓe garti e tan entraînement ji mabɓe oɗo saaha darde mabɓe ina sikka no fewi walla mbiyen ina faade no fewi oɗo saaha noon ko ganduɗa kañum woni tañero walla mbiyen baroɗe men ɗe mataw tan caɗele Covid-19 holliɓe caggal ɓe mbiyete Real kañum tan waɗi décroché walla mbiyen heeɓi lawol muɗum 12 ina wona tan super coupe mo Espagne ɗum ɗon woni darde Real de Madrid ɓe mbiyete ha joni tan baroɗe men ɗe hakkude mabɓe e Malawi ɗum ɗon noon ɓe mbi ko aɓena paɗa yo fodɓe finde oɗo saaha ina leeli ina ɗano ha joni ina jeeya hen Moussa Sow ɓe mbi tan ko match muɗum ɓennuɗo wo ko foti wadde ko waɗani Famara Boulaye Dia e kadi mo ganduɗa kanko woni Diallo kamɓene ɓe mbi tan yonti ɓe pina koyɗi konngodi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen oɗo subaka altine hande ɗum ɗon noon ko arande on tan e banggal gongal woni gueɗe rendo Ibrahima Boubacar Keita toon to diwan mo Mali ɗum noon o sanki ko hanki e dimanche o omo dañi noon omo yaari he duuɓi 77 ɗum ɗon noon caggal nde ganduɗa rafi mo lelino koye nder galle makko tigui o wasi fittandu makko ɗum ɗon noon ine anda kanko ko itta e hoore leydi ndi ɓoyani walla mbiyen ko hitande tan dañi e ko rewi walla mbiyen hitande lebbi 6 ko ɗon tan ɓaɗoto e ko ummi hoore leydi ndi ko wona ya sago makko ɗum ɗon noon toon to diwan mo Mali dille baɗe noon ina heewi dañde toon saabu ne wawi wiyede ko tolne duuɓi 50 hande ko foti coup d'état ji 4 dañi toon to diwan mo to Mali gadano wo ko 1968 wonno woni hitande ujunere 1990 me jeetati kanko Modibo Keita libnomo ko Moussa Traoré kanko Moussa Traoré le 26 mars kanko ne 1991 caggal nde ganduɗa o fawno toon tan ko gouvernement mo ganduɗa ko wela o waɗanno kanko Amadou Toumani Touré noon ittimo e hoore leydi Mali caggal ɗum kanko Amadou Toumani Touré ittimo tigui ko ma wiyede tokara makko ne wiye Amadou Aya Sanogo kañum ne ƴetti laamu ngu nde ɗon e oɗon saaha caggal nde ɓe jeehi élection ji kanko Ibrahima Boubacar Keita ko ndeno gañi leydi ndi woni tan e hitande ujunnaji 2013 toon to diwan mo Mali liɓimo noon ko tan Assimi Goïta saabu ina andayete kanko Assimi Goïta noon heeɓi laamu ngu eko timmitani hitande ko rewi ha saabini oɗo saaha Mali ne woni dille ha addi embargo eko way noon hande de ɗo mette ari kadi yane dow mabɓe kamɓe leydi Mali yiyama gardiɗo leydi meɗen Sénégal neldi duwaw muɗum e ɓiɓɓe Mali neldi duwaw muɗum e toon to Mali neldi duwaw muɗum e kadi ɓesgu tan Ibrahima Boubacar Keita gam tan yo Allah yurmo yafomo yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo ɗum ɗon noon anda tan hakkude Sénégal e Mali ko jaam ɓolo heeji hen jaam tan wawi wonde hen saabu kala ko musiɓe ma musmen kala ko yane dow mabɓe yanete dow amen saabu sunnare nde ɗo dañde ko sunnare ganda ko enen fo ndendi ɗum hande ko leydi noon hewndi bruit saabu ko leydi ndi ganda saaha foof kamɓe daɗiɓe aɓe heewi hebde laamu ngu so tawi yimɓeɓe jaadani ko dañi ko transition wo hande noon addi coow addi ko ganda woni wasde nanodirde koye mabɓe ha saabi kamɓe leyɗele CEDEAO ɓe mbaɗi embargo leydi mo Mali ko wiide tan ina ñaaga Allah ɗeɗo ɗum ko ganda woni ko
ko dañi toon woni ɗeɗo mette yo rewɗon tan wona koyɗe ganda ene taaɓe koyde jaam ha tan ɓe jewtida e koye mabɓe ɓe jitodira jaam wawa artude toon to hakkude mabɓe kamɓe Mali Sénégal Côte d'Ivoire e ko taari ɗum fof e walla kamɓe leyɗele CEDEAO ɗe saabu ko jaam tan heeƴe hakkude mabɓe jaam tan woni ko ganduɗa ɓuuri e nder ɗeɗon leyɗele Ibrahima Boubacar Keita noon ina tan yete ina duwane no feewi kadi ruttade kadi duwanade yo Allah yurmo yafomo kono kadi yo Allah rokku ɓernde muñal ɓesgu makko ɗum wonno e konngudi ɗi min gaddanno en e banggal gueɗe rendo hokkude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en e banggal caméra ko Masso Sow alias Thiat wondude Ibrahima Thiombane e Oumar Ba.